سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bandiraɓe endam bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde kala on calminama on beltanama on juurama on jarama on jarnama. En jetti Allah nde Allah newnani en tawtorama ɓurdi 2021 ne hawre e fergone yara hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati ñande goo mawludu hande ñalawma aset firo men ɓurdi gonɗen e jokkude jimi men hande ɗo kaaɗi ɗo ɗon enen tuggir tan payen yeeso banggue firo. Alfaslu salisu fi madhi nabi sallllahu alayhi wa sallam koye faslu tati ɓiiju gonɗen. Faslu o jangguitma ko jarde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Mouhamadoul Bousayri o wi zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami wa shadda min sagabin ahsha'ahu wa tawa tahta alhijarati kashhan mutrafa al adami. Skey Mouhamadoul Bousayri ɗo ko hani wonde. Mouhamadoul Bousayri ko wonno e dawul faliji. Dawul faliji woni AVC banggue goto kañum maayi fondani hoore banggue goto kañum mayno e nder ko waɗi burdi ko o leeli jamma o hoyɗi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ne ari e makko omo yiman ɗum burdi e nder ko yimanta sallallahu alayhi wa sallam burdi ko ɓe mbi sallallahu alayhi wa sallam ƴetti jungo mum moomi e banggue mo sallani o finta o tawi omo selli o yi wadde kanko deftere nde sone gasi o innirtandi ko bour attu woni cellal woni defte bindoji ɗum woɓɓe ɓe mbi ala e nder koyɗol he nde o yimi sallallahu alayhi wa sallam ɓorti ko wutti mum ɓorni mo wutti o fof o fini o tawi omo selli e yo deftere nde mbiyami noon ko burdatu comcol saabu comcol ngol ɓornimi ha cellumi. Kanko Mouhamadoul Bousayri omo yima sallallah omo haala hawo yettoyiɗo o yiɗi haalde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko damal ɓennuga ko tahdire hawa nafsi wonno ngal ɗo damal noon jangguinma ko madhu nabi sallllahu alayhi wa sallam. Kanko Mouhamadoul Bousayri omo haali caggal haala wala tazawwadtu qabla al mawti nafilatan walam usalli siwa fardi walam aslimi mana ɗon ɗaccurde bisimillah o wi zalamtu sunnata man ahya zalama ila mi tooñi sunna mo ganduɗa on gurtinowo neɓe on gurtinowo jamma enen mbiya gujjowo darɗe jamma enen noon kalten pular walla gurtinowo jamma. Zalamtu mi tooñi sunnata sunna man walla laawol man ahya zalama on gurtinowo neɓe nde wonno o wi ko caggal walam usalli siwa fardi walam asumika siwa fardi o wi kanko farillaji ɓuuri o waɗi daga kadi kala ko wiyete sunna o waɗani kala ko wiyete manduɓe o waɗi o tooñi sunna nelaɗo sallah sallam ɓaade ko ɗum addira ko ha golle kanko wi o gollani so wona farillaji makko walam usalli siwa fardi walam asumika siwa wona noon o wi deke wi o tooñi sunna woni laawol nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam. manno on sallllahu alayhi wa sallam ahya zalama guurtinɗo neɓe ila an istakat ha wullito qadamahu pele makko addurra lor min wara min saabi ɓuutoduro. kanko sallllahu alayhi wa sallam o darattono jamma omo wurtina jamma o omo waɗa naafilaji ha pele ɗe ɓuuta holko pamata ɗon darɗe ko darɗe juɗɗi waɗanno ana tawi ko tarawi wona nata ko hisbaji jewli hisbaji sappo o waɗanno ala kulli darɗe ko juɗɗe ɗum woni siddiɓe sallah sallam namnama ɓe mbi sallah sallam meeɗa ɓennude jamma darɗe sappo te on juuɗe guila jamma ha wiyata fi ko darɗe kodi juuɗɗe sallah sallam juula ha pelle ɗe ɓuuti yummina Aïcha wimi luko fi jar an sallah sallam Allah yima liyaghfira laka llahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara ana yaafam bakka ko adi e ko sakkiti a yaafama ɓorata hoore sallah sallam daalimo jel ndeysan wimo afala akunu abdan shakura. Allahu akbar. afala akunu sallllahu alayhi wa sallam abdan shakura dow ko rimɗi wallahi dow ko rimɗi o wi on o wi min Aïcha wallahi ka Allah ko gonga min Allah ko yaafi kam no mbaɗɗi fof kadi Allah ne weela kono minnenne fadde ngal ɗo teddugal ngal Allah waɗanimi mbaɗi minne mi wawi yettudema Allah wallahi ɗo ko hani ɗo ko yettudema Allah neɗɗo fof deke en paami so Allah waɗanima nema yettu Allah e nder nema mo Allah waɗanma o yo ay cellal sa dañi ɗum waɗi yettirde ɗum Allah nema o ndewra ɗum Allah
ay ko darɗa tarawi aɗa waɗa hisbaji joyi hisbaji sappo ko darni foof tawi ko cellal rokkuma ɗum Seydil Hadji Malick e Cheikh Omar Fouti ɓe ɗiɗi nanni wonde kamɓe juulaka e Mame Abdoul Aziz Dabakh mi nani ɓe juldi kamil o darɗe ɗiɗi jomi ƴetta Bakara ha Mariama jaggay koppi sujjude ɗiɗi ummo darto ngan saga jokkita ha naasi noon de ɗe wona bastiɗe ala noon de machallah Cheikh Omar Fouti ne waɗanno ɗum bisimilla enen so gooto e men waɗino ko way noon ko cellal rokkuma ɗum joni ɓa aadi an Allah rokkima cellal aɗa yanana a selli a wi keng rewru ɗum Allah noon ne kadi Allah rokkima ko wiite jawdi ko e jawdi ndi hen mbatta naafila ma holno neɗɗo waɗirta naafirta e jawdi mum ay tawi ko liggotoɗa ko liggey laamu so jamma ari lelɗanɗa woto caggal gueeƴe a yi so hawitir woto ɓeydi hay darde wotere lelɗanɗa sa fini subaka a dawi bureau hen ndewata Allah miskineɓe walleteɓe joom kayitaji poɗɗo lijjitane woni e gueɗe daroɗa lijjitana ɗum ay a waɗi naafila a waɗi ɗum wiyete naafila cafra neɗɗo ha ɓurtatamo poɗɗa wadde e makko mbawa ɗum woni naafila ma docteur o woni naafila mum ko wallude miskineɓe aroɓe safrade e mabɓe ɓe ɗum woni naafilaji mabɓe kamɓe naafila mabɓe ɓurani yode to darde ala wata mbaɗ darde yo mbaɗ naafila mabɓe e nder nemo mbo Allah waɗani ɓe o ɓe goppa waɗoɓe darde jam ɓe mbaɗa jam woni almuɓɓe woni jeyaɓe Allah ɓe hami ɗon no moƴƴi kala nemo mbo Allah waɗanma rewru Allah on sa yiɗi nemo o ɓooya ayiɗi ceerno Modi rahmatul mawla alayhi mo jogoɗen yewtude yewtere mum o janggo o wi beele yimɓe ne gandi holko woni tonggol neema sa Allah rokkima neema woni jawdi walla ko martaba walla ko cellal walla ko kala moƴƴere wawne wonde Allah rokkima a yiɗi tongude ɗum wasa yaltude galle moɗon hay sa ala ɗon koko ronta o wi amin beele min gandi ɗum soko Allah min ganda ceerno o wi tonggol neema ko ɓuɓnuɗe ɓerɗe miskineɓe Allah ɓe so Allah rokkima jawdi ha heewi en tant que miskineɓe Allah ɓe ɗe gara e ma a jandiltaɓe a furotakoɓe aɗa waɗiraneɓe no mbawruɗani ɓooyata jooɗi ma ɓuri salade pop ko wiyete jawdi ko ɓuri salade pop jandila miskinu walla puroɗa ɗum walla dokka ɗum ha para gaybina ɗum walla kalta kala won dañƴo jawdi so felti waɗande neɗɗo sa waɗi ha gasni baba deƴƴi woppum kanko jangto kanko mo mbaɗanɗa oppo yaha wallahi ceerno mo ɗamade ko moƴƴo waɗani kam na waɗani kam kono an waɗat jalta wallahi aɗam ñanka hen ari nder suuto dokki mom 50 000 ko nafata a perdi a yalti zéro alay qawlum ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uha machallah konngol moƴƴo ko neɗɗo ari e ma tan mbiya ɗum wallahi seydi siyam de ko seedi hande kam kono tawɗa mbaɗa yetta jaay ala no golle mbay sabu Allah yafani ha janggol ɓawa jang deftaɗo ƴeewa kala haala belka ayni ɓuuri itta 50 000 dokka neɗɗo ha para o yalta ɓe tampini yimɓe wawi ñagotan goto foof yo rento ɗum sallllahu alayhi wa sallam kalanɗen man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami darotoɗo jamma ina rawa Allah ha pele mum ɓuuta ha pele mum ɓuuta yumen Aïchata wiyemo luko fi jar eɓa an sallah sallam an oto naati e oɗo damen o wi on afala akunu abdan shakura kanko sallllahu alayhi wa sallam وشد من شغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مطرف الأدم صلى الله عليه وسلم وشد أهدي كان صلى الله عليه وسلم من شغب سبي هيجي ولا بيا كوجي بعد فل كالبتا أحشاءه توسو دريد بق وطوى وتجي تحت لسع الحجارة كاجي كشحا ونولد مطرف النيمين الأدم يقول فدنو ونولد ويدادني غورغو ويدادني صلى الله عليه وسلم يتنو كاجي ولا تون كم بيعربي بيبي wonde so tawi neɗɗo heyɗi ƴettata hayre tawa ɗo ƴetta kaala kaɓɓa hen ɓe mbi usta heege enen kam en ganda ɗum mbi kam cikki ɗon ken ɓeyde heege ni ɓe mbi ne usta heege sallallahu hawa haɓa kaaƴe e reedu makko e ɓawɗi Allah sallallahu alih wa sallam ƴewmo ganduɗa saabu kañum windere nde foof tagira ɗe oɗo jooɗo heeɗa en sallah sallam Allah fowiranno ɗe e sallah sallam beele janggo e jaam ko fatta assaw bi mamada id zulimtum janggo e jam onane son dañi jarabuye mbiya ɓurɗumi o yoɓi woɗo jara gila jafo ɗon gila wonani ceerno joɗɗa ala hirani tan
tan yimɓe goni ala haqqi walla mbiya min ko pumtuwat ala fontaka sallallahu alaihi wasallam jooɗima barmi mum naati aljanna ɗum ɓiɓɓe ko hakkude barmi e joom barmi hakkude barmi e joom barmi kala hen natɗo aljanna goɗɗo nafa ko jeygol noon de so barmi naati jeygol so barmi naati jeygol tan joom barmi naata aljanna noon de wa amma so barmi naati aljanna safa joom barmi naata probléme noon de daga caɗe ala dépense kanko sallllahu alayhi wa sallam meeɗi ñalawma gooto kanko e ahlu suffati en ɓe goni madina eɓe keeɗi tawi ko allah sallah sallam ñamata sadaka min jooɗi ha ɓooyi maire goto nayejo sahaba goto ari ema kanko sallah sallam omo dadino tan o waɗini o pooɗi dadugal datti tan hay waɗi put same leydi o yiɗi holli sallah sallam ko heeɗi hawnatti waade muñde sallah sallam datti ka ƴiccaɓe ɓe muñ ba muñ ɓe ɓuura muñde ni woni noon ɓe jooɗi ha ɓooyi maire goto addi ɗon lahal tawni waɗi kosam sallah sallam wi beele ko sadaka walla ko hadiya o wi ko hadiya so tawi ko sadaka sallah sallam memata hen saabu kayen ahlul beyti en ñamata sadaka tawi ko hadiya noon on saaha omo hutoro joni noon waajo mata ko jaa yetta waajo ndi wiya tan lahal kosam ari sallah sallam min atto ana ɗin kom tan puɗ sallah sallam wima an sakkitto ahlu sufade koɓe temennayyi ɓe gonata ceerno e gelle hen ceerno eɓe jarata a yarat tan ɓenna wimaɓe a haari mbiya wima yar mbiya mi haari ɓenna noone no ha temennayyi ɓe gasi wi waajo arta yar waajo sikkanno heddotaka waajo yeeri gasni gansanga o jokkiti ko heddi kanko sallllahu alih w sallam ɗum sallah sallam waɗi ɗum ko mujiza sallah alih sallam mais ko karamatu banggue waliyaɓe allah ɓe même haalan hen ɗiɗo waɗɓe ɗum ɓenne keewi kono ɗiɗo kam mbeɗa andi ɗumen hen goto ko tanam wiyete ceerno Mouhamadou Bocar Kane joom arjula amana ceerno Mouhamadou Bocar Kane joom arjul amana kanko ceerno Mouhamadou Bocar Kane kanko woni bamum nenam nena Aminata Kane kanko woni tanum ceerno Ibrahima Ba giɗo am sehilam to Thilagne kanko woni tanum ceerno Hammet Ba to Thilagne walla ceerno Mouhammad Salif walla ceerno Abdoullahi Kane walla ɓe jaaka o elim kon ɗo kanko ceerno Mouhamadou Bocar Kane mawludo makko eɓe defi barmeji tati ene mbirani ɓe mbaɗno noon yimɓe kewno fodde no Allah ñawrata ñan hen aduna notti donc mawlud ceerno Mouhamadou Bocar defanno barmeji ɗi defi ha defti daari donko yupputi ɓe nule ceerno ɓe mbi ceerno minen de ko woni ɗo ko somin juppi oɗo parti tan ñamata oɗo parti foof ñamata jon gotel gueɗe ɗiɗi ma woni waso yuppede walla ƴewano mbaɗɗa seydi Mouhamadou Bocar gorko Allah andi ko waɗi jogo sawnu taw tuggi o yi bismillah gadde boluji juppe ceerno ɓe juppo eɓe juppo ceerno ha galle fof ñaami bar men ñekkedde o yehi lawol seydi Kane goɗɗo o ko mam men ceerno Bocar Ousmane to Lobbudu kanko nde ko dawol guese wonno o defi bo taari ha heddi 11 heures en tan bo taari defama ha paari tan wuuro ngo foof wi ari ko dawande dawol galle ceerno ceerno lehi tati gari toon nden lehi tati gari ko woni toon ko ɓuuri temeɗɗe neɗɗo takdiran kono ceerno aɗa no wayata ceerno onon ɓeeɗo on jolat tan ñammo tan ha cokkit ɗon tan jalton kadi woɓɓe jola waliyaɓe Allah eɓe donti ɗum e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kanko sallllahu alayhi wa sallam o heyɗanno ha waƴatta kaaƴo haɓɓe e reedu he kono ɗum dérange tamo hattamo rewde Allah hattamo wadde haydara wa rawadatul jibalu summu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami wa rawadatu ɗaɓɓirimo kanko sallllahu alayhi wa sallam
الجبال كاد بيا الشم أسيد ما الشم كنعت الجبال هي الشم أمتيدي من ذهب أو كان عن نفسي قهوة ماكو كاد الموت نقارن النبي صلى الله عليه وسلم من قنتا كانية قنتا ملتي ملياردير جبتا كوتورا برك نياتا جولا دفان هيرانيك ولا نيامانيكو كون صلى الله عليه وسلم دونو أدنو وانا بروغرام ماكو فأراها أيما شمم دورنو كاجي دي كانك صلى الله عليه وسلم أيما شمم كلا دورنو كل نلعب على صلى الله عليه وسلم إكاي ساجي مودو نجنجي فدنا دررتنا جامة نيمبندو ونبه هيدي فف وتسالت الله نجنجي نك يندينو wonde kan sallallahu alaihi wasallam so yidino lamdo wana so yidi multimilliardaire wana kon o holli aduna o kan aduna umminani bo umminam tan fewndi tagore Allah ne hakkude makko e Allah fa araha ayyama sha inshallah yo Allah jabana dendagal moƴƴereji gondi do do bud yalla wadan do bijahi rasulullah amin ya ilahi ko janga hen فف يا الله دين بركة آمين يا إلهي آمين اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم